Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jani jaydeli moɗon bandiraɓe fulfulde fo salminama jurama mbiyen tan on calminama e inde on manama e jettode dañde weltare huccide moɗon kadi oɗo subaka hande subaka altine woni tan fuɗɗorde semaine o ko sikkude tan weekend moɗon woni weekend jaam banam gorko Amadou Moussa kam mbeɗanni weekend muɗum weeli saabu feeñi yesso muɗum aɗan toñde hawɗum sa bisimilla mbani mba kono noon mi yiiɗa toñangue subaka law ha tengtinoe toñangue altine ɗo mi toñade aɗa mi haalanma guel gotel ne woodi kala ko puɗɗorɗa yontere nde ko ɗum tan ko ɗum kontin donc kono wona toñangue noon ko toñangue ko toñangue noon mbaɗɗa aɗa selli sawa alhamdulillah en jetti Allah enen to banggue men alhamdulillah en jetti Allah no fewi no fewi no mbiyami haɗani min mi ala weekend ala weekend e vraiment mi ala weekend ko noon tigui kono noon kam ko yettirala ko ɗum tagui weekend ma welde noon fof tan dal ko pour golle ɗe nde lawol no fewi en calminat bandiraɓe men yeeɓiyankoɓe men wattuɓe hakkille ko watte ko ɓe ceerata e namdade salminde yettude e jarude duwade enen kadi en duttiɓe on ɗon duwaw e ngal ɗon teddugal kala e kuuɓal kono ɗum ko noon mataw en natnat golle men roɓiɗo jayandeji meɗen hande noon ɓuuri hen matinade Aissata ne wayno ko gueɗe tati ha gueɗe nayyi gartirgol jaasi omo ganduɗa o ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall ko noonne kadi ina tawe janeɗe ɗi kala e hande oɗo subaka en tawi hen kadi alhaali sarɗiyanki Bougazelli eɗen gandi alhaali gueɗe fobiye nana fiira e dow makko ko noonne kadi gueɗe politique woni dawrugol ha e coftal ɓalli woni football noon tigui Amadou wadde en mbatta sona uddide roɓindu jaydeli meɗen e Sud Quotidien tigi nden ɗon jayde nde wayno arti koye gartirgol silama woni jaasi harki ganduɗa ki hono Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall ina jeeyi ɗum tigui tawi wonno koye juuɗe laamu leydi France ɗum ɗon noon saabi jayde noon e oɗo saaha arti tawi noon suuti rewi koye konguɗo mo ganduɗa ko Edouard Philippe woni hoore jagorde mo dowla France ko noonne kadi e hoore leydi Sénégal hono président Macky Sall ɗum saabi noon konguɗi mabɓe kala ina tawe e nder hen ko noonne kadi konguɗi mawɗo leydi ndi so wiide oɗo saaha ala tan ko woni haajumi Hammadou so wona jaam duumiɗo e keeriɗo wonande tigui hono leydi Sénégal ko noon tan kanko mawɗo leydi ndi o suuti hen konguɗo goɗɗi so wiide wonde ina weelimo ko noonne kadi ko weltare heeɓimo so kay mbiyen wawde tigui hebde silama walla mbiyen jaasi omo ganduɗa o ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall tawi noon ko ɗo e leydi men Sénégal kono ɗum ko kadi omo ganduɗa ko Edouard Philippe suuti hen konguɗi so jabtade so wiide wonde ina wayno place omo ganduɗa ko kinɗon jaasi tigui foti wonde ko ɗo e leydi Sénégal ko noonne kadi e sara ɓesgu mo ganduɗa ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall ko noon ni ngu noon ɓesgu kañum hoore muɗum caggal nde heeɓi kinɗon jaasi oɗo saaha ɓe kolliti wonde won gueɗe kewɗe keddiɗe ɗeɓe poti hebde tawi jeeyno ɗum ko kanko hono pellannoɗo diine l'islam o Le Soleil nden ɗon jayde ko jayde guendire arti koye jokkodiral hakkude laamu leydi men Sénégal e dowla France ɗum ɗon noon hollitama wonde ko tolni e nanodire jeegom woni 6 accord ma kay siife hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi kono noon kadi ne tawe hen gartirgol silama mo ganduɗa o ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall ɗum ɗon noon ina wayno caggal nde kinɗon jaasi artira ɓeɓe ganduɗa ko ɓesgu makko joni joni o ina kollir tan wonde ina cohli ko tolni e temedde joyyi e sappo e jeeɗiɗi tawi ko defte ɗe o winduno kanko mo ganduɗa ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall oɗo saaha nana tigui e juuɗe hono laamu leydi France rewmi nden ɗon jayde ne wayno tokkitingal ko dow nde wi ene wayni ko gartirgol kanɗon silama ko ganduɗa ka weyama ɗum hono ɓesgu Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall ɗo e Dakar ɗum ɗon noon kayre jayde nde nde wi ne wayno kanɗon silama kay omo ganduɗa ko Elhadji Oumar Al Foutiyou Tall jeeya ɗum e wiide jayde noon e sifo e nder hen nde wi wonde ina wayno ɗum ɗon ko ɗum luɓal kono ne kadi konguɗi mawɗo leydi ndi ina tawe hen tigui so wiide makko ɗum ɗon noon gartirgol kanɗon silama ne wayno ko ñalawma natude e tarih leydi men Sénégal konguɗi mabɓe jaajji ina tawe e nder jayde Rewmi Quotidien jayde enquête nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu nde arti koko kalɗen nane ko yewti ko e jandeji meɗen ko piniri hande woni ko fate banggue alhaali Bougazelli mo ganduɗa oɗo saaha nana tigui jiiɓi e wilde faux billet woni biyeji banque ɗi moƴƴani ɗum ɗon noon jayde wi tan joni joni o ala ko heddi so wona gollal hono procureur ɗum ɗon noon jayde ne sifo wonde ko code oɗo saaha tan
code mo ganduɗa ko pénal oɗo saaha ina wayno waɗɗi tan ko procureur no wayno joni joni sudde hen konngudi ko noonne kadi waɗa convoqué omo ganduɗa ko Bougazelli kono kadi woɗɓe jeegomo ina kay tawe e nden ɗon wilde phobie ina hen kay ɓiɗɗo Burkina Faso najo goto ko noonne kadi jeegomo heddiɓe kañumen kala hande o ma mbaɗe ko wiyete ko hono déféré toon to parquet e wiide Diaynde enquête. L'observateur Diaynde groupe Futur Média nde kañum ne arti koko yewti on ɗon fannu woni ko fate banggue alhaali phobie ɗi ganduɗa ɗi oɗo saaha ene joopa hen hono kanko sarɗiyanke biteɗo Bougazelli ɗum ɗon noon Diaynde wi ko kanko Bougazelli tan hande mawo tigui rutto toon to gendarmerie ɗum ɗon noon ko caggal ndewa kay mbiyen wanno demi tour walla mbiyen wasdemo notade aljuma ɓinnuɗo o tawi ko ɓen ɗon loskoɓe hande noon kanko Seydina Fall sarɗiyanke tawi ko landa pouvoir o mawo kay rutto toon to section de recherche de la gendarmerie gonɗo toon to Colobane e wiide Diaynde kono ɗum ko kadi Diaynde tan e wiide muɗum oɗo saaha tan ene sifo konngudi walla mbiyen paabugol omo ganduɗa ko biteɗo rappeur biteɗo Guestia kañumne ko hande tigui andata janggue muɗum janggo muɗum kanko tigui eɓe ganduɗa ɓe ko ɓe o tumda ina tawe e hello ɗiɗi e Diaynde wiitede l'observateur. caggal l'observateur le quotidien nden Diaynde ari ko e dawrugol kono tan nde suuti koko nguuɗi dabɓi omo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi suuti ɗum e yesso ɓe ganduɗa ɓe ko cadre alliance pour la république woni landa makko APR ɗum ɗon noon koko nguuɗi dabɓi ɗi suuti e Diaynde le quotidien so wiide wonde yon pam ɗo e saaha dabbo min Macky Sall mi wonata ɗo ko nguuɗi jokkitiɗi ɗi ina tawe e hello joyyi woni pas 5 e Diaynde quotidien le quotidien Vox Populi nden Diaynde ne wayno ari koko ganduɗa ko oɗo saaha joni ina kay mbiyen haale no feewi woni cellal ɓandu omo ganduɗa ko Hissène Habré menoro wonde horejo dowla Tchad ɗum ɗon noon e wiide Diaynde ne wayno tan kanko on ɗon Hissène Habré gonɗo kay oɗo saaha toon to kasomo Cap Manuel ne wayno ko janɗo caggal nde o yiila kono ne kadi junggo ngo heeli joom suudu makko noon hono biteɗo Raymond joni joni o tan ina suuta konngudi ɗi ganduɗa ɗi ko jurminiɗi kicciɗinoji ɓernde ina tawe e nder Diaynde witende Vox Populi. Tribune nden Diaynde ari abbi e kongude mo ganduɗa o ko cuddiɗo makko kanko Hissène Habré debbo noon wiyete ko Raymond joni joni o tan woni Fatima Raymond joni joni o suuti konguɗi caggal kay nde o teski celal ɓandu hono joom galle makko haɗo toon to Cap Manuel ɗum ɗon noon Diaynde wi ko konguɗi ganduɗa ɗi ko o sakti tigui konguɗi jurminiɗi ko noonne kadi konguɗi ganduɗa ɗi keccinoji ɓernde o holiti wonde noon joom galle makko sellani ko noonne kadi ala ko safrirte so wona podɗe paracétamol e wiide makko ko noonne kadi oɗo saaha tan e wiide makko lebteɗe joom galle makko heeɓi e nder kaso o ene wayno beelu ko noonne kadi yamirore e hono mbiyen ɓe ganduɗa ɗe ko leyɗele kewɗe doole woni e leyɗele tawi ko mawɗe gonɗe caggal leydi kañumen joni joni o ina jeeya tigui e lebte ɗe ganduɗa ɗe joom galle makko tan ina wuuri ɗum e oɗo saaha toon to Cap Manuel. Diaynde coftal balle stade ko ɗon guddirten ko yowiti ko e roɓindo men Diayndeji oɗo subaka hande ko baɗo teddugal leydi men Sénégal oɗo saaha ina lewña nokkode e wiide Diaynde nde ɗum noon ko caggal ndeɓe kay pooliɓe ɓe ganduɗa ɓe ko Eswatini ko tolni e loggi nayyi e loggol gotol ɗum saabi noon joni joni o tan kamɓe tigui gardi mbiyen e groupe I tawi noon en ɗoftiɓe hen Congo Brazzaville ne jogui toɓɓe tati ko noonne kadi e Guinée Bissau toɓɓe tati Eswatini kañum uddi ala hay toɓɓere wotere baroɗe noon jogui ko toɓɓe jeegom tawi noon ko e bituji jonɗi no fewi ɗum saabi noon Diaynde arti e Famara Diédhiou mo ganduɗa kañum tigui marki fodde loggi tati e ngal on potiral caggal nde o rati penalty ko noonne kadi Diaynde ne sifo historique woni tan tarih on ɗon saabu kay kanko Famara Diédhiou o watti caggal duuɓi jeenayyi ko mo ganduɗa Papis Demba Cissé wanno hono triplé muɗum woni markude loggi tati e nder match goto tawi ko kippu guenduji leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko e nder 9 minutes o waɗi ɗum kanko Famara Diédhiou gasi haalaɓe ceerno gasi haalaɓe ceerno Amadou wadde roɓindu Diaynde meɗen no Diaynde coftal balle uddata ɗum en uddito tan banggal gongal woni banggal ɗum ko ganduɗa woni fait divers walla gueɗe rendo Amadou hande noon gueɗe rendo halta koye badanteli ganduɗa ine wooda e nder leydi meɗen Sénégal tawa yoɗani walla mbiyen moƴƴani ɗum noon koɓe ganduɗa ine kewi yande ko wayno boutique aji walla station ji ɗum ɗon noon ine wiye attaque armé kamɓe jogoto ko armé ji pistolet ji ko way noon ɓe jippo e boutique ganduɗa yete ina heewi ko yeeyata walla banque walla station ɓe janayi wonɓe ɗon ɓe walla gardien ji haɓe keɓa warde hen walla ɓe mbiya ɓe gaña hen toon to Daara noon walla mbiyen Daara Jolof toon noon waɗi he tan ko way noon ɗum noon
koye semaine oɗo mo jaltuɗen kewi toon ha joom boutique o miñum dañi hen gañandeli musɗi ɗum ɗon noon kala ko ganduɗa ni wonno e boutique o ko wayno e maaro e ko way noon ɓe ƴetti ɓe loowe autoji mabɓe dawa saabu Amadou ina anda aɓe jogui kaɓirɗe ɗe ganduɗa soɓe jaaha aɓe nawora ɗum tigi no mbiɗani ko noon tan pour timmitinde alhaali o toon to Daara Jolof walla mbiyen tan diwan Jolof foof c'est à dire Linguére en ha toon to Daara en e guurɗe ganduɗa ɗe en toon ko hunde ganduɗa nde ne teska no fewi kadi ko hunde wonde nde ɓesgu wuuri e on ɗon saaha tengtinde ko kalɗa ko wuyi ɓe ganduɗa ɓe joguiɓe kaɓirɗe saabu goo ɓe jogui ko autoji noddirteɗi 4x4 ɗi ganduɗa ene mbawi wadde régistré to banggue ha joni ndiyam ɓakkere ceenal e gueɗe mbaɗi noon caggal nde ɓe mbaɗi koɓe mbaɗatno nadde e ladde nde kono noon kadi joguiɓe kaɓirɗe saabu ɓe jogui ko perlaji ɗi ganduɗa ɗi ko marque ɗi ganduɗa ɗi ko marque ji ala poɗɗo jogade ɗum so wona laamu walla gueɗe mbaɗi noon kono noon kadi ko yimɓe ganduɗa ɓe kewani hebtinede saabu soɓe gaari ɓe garata koɓe bugui manam ko les hommes en cagoule en ɗo mbiyat ɗum yimɓe maski ɓaɗa ko jiita hen sowona guite donc noon ko yimɓe joguiɓe kaɓirɗe ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa ne addi caɗele no fewi toon e on ɗon diwan saabu wonti presque so tawi a daari e nder lewru fodde laabi 3 laabi 4 hono ɗen ɗon gueɗen teske toon no fewi toon to diwan Daara Jolof toon to diwan Linguére heddi kay ko hol peeje batteɗe beele kamɓe joguiɓe hono jeeyirɗe mawɗe walla joguiɓe ko fati e banggue station ngaji ɗi beele wona kamɓe poti wadde organisé hakkude mabɓe ɓe ƴeewa ndenka mabɓe sembinde ɗum pourquoi pas joƴinde ɗon ko yewti ko e sécurité mo ganduɗa jomumen ne jogui kaɓirɗe bawɗe wadde riposté saaha nde ɓe gaari manam bawɗe riwtude kala attaque garɗon saaha nde ɓen ɗon gaari pour yidde wujjude saabu ko sen teskima tan ko ɓoyani ko aussi to station Mbacké en jii ko neɗɗo goto waɗa ɗon attaqué tawi kanko wonno pompiste o junggo wattidi ko taƴere caggal nde ɓen ɗon pimo jaasi donc noon ene moƴƴi ɓe mbaɗa organisé kamɓene saabu so tawi jogui kene nanna kalis haake ene waɗa attiré bandiji moƴƴi vraiment ko an ene mbaɗa organisé pourquoi pas yobde sécurité mo ganduɗa jomumen ne jogui armé pour wawde joni riwtude yoga e gueɗe kono noon tigui Amadou tawi aɗa andi tan yette yimɓeɓe ene huula wadde hande investir e ladde nde ko ɗum saabi ladde nde hande yewde saabu yimɓeɓe hande ina kuula wadde investir saabu tan e ɓeɓe ganduɗa ko joguiɓe armé ji ina jana e dow boutique aji walla station ji walla ko way noon ɗum noon tan ko ɗo roɓɓindu jaydeli meɗen haadata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko weltare tan min dañño e huccidde e moɗon to banggal caméra o ko Ndeye Fatou Diallo hedno toon Aissata Ndiaye e Amadou Moussa an kuccidirno ɗon gam ne tottonnomon tan kala ko ganduɗa hande jaydeli ɗi addani mon ɗum on jarama ha janggo so Allahu lamdo jaaɓi